ɓuri ko fema innema ɓuri ko fema ɓurma mi jam pullam ɗo ko fantan aynaɓe nayi ne kewi so ɓe goni gotum isa magi jaari ɓooyi holke sende aynaɓe nayi ille maɓɓe jettoɗe maɓɓe golle maɓɓe balɗe maɓɓe to jalal misa modi malik sama makku jarori negi jalalo balumba liga wa sama pare be ko wada be mbede keche ole bondo gata kubat be ko ayina be to njawa dalle birama sowe wura galajo alfa kama mudu be gale daneje newe neladi kure choddi be ko ayna bete njaway hore wenu jawbe mbade mbatto jawbe mbadani namade be ko ayna beto uru bamanyani danyu dano wasu dano tako ko aynaɓe to bere antamuse sabu Allah doga ila korka ñaabina fulɓe fernoɓe ndema pellitge nakanayi beddi ko debbi jeeɗiɗe gelodi jeeɗiɗi jayal jeeɗiɗi lumminuma e jali mbiya agaɓe aynaɓe nayi ɓe daroɓe law ɓe jooɗoɓe pelna ɓe pelle ɓe paladade ɓe gaynanɗo ñiiɓi ɓe puccinanɗo geloɗi nokke leydi kam e gurne ko toon aynaɓe goni hiri inema donaliori nai painori aina jomkunori jomkunori pulam yida nai lawo nai kay nida pulam lawo Alaji Saydu Nuru bi Hamad Usman yero bewdo fati julle alfa samba jambu butude kole tareji jom kunori ko Mamadou Usman Boylin Hamad Bubu Bubakar Damatullah Malde kula rokki mi kunori nyade pelel gawde ko jatti baba ma kinema Alhaji Mamudu bi Alhaji Sambalewel penna Malik Modi Sikin gonjolal njay olal de ma jeri bal nayu bu mal wolom ganno baccang bodowal ma kama alasan bi demba ci le soyeta
be daka mali modi mali nyen be koina be bisina be bakarna be de kolna be sona be gamana be lera be samana be koina be to jangel be sanara be habo be fula kunda be ena be nainu kewi kono be gona go